Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jeygol Placo TV mi silminake dow moɗon. Mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Wato hande bo min gaddani en tinnore nder tinninoje ɗe gadden dedei lawol ngol a tokkata a sigo message ji maɗa ɗi WhatsApp ko a yewtidita be yimɓe fu, ko da ɗum ɓawo lebbi noy ko duuɓi noy, ko da téléphone maɗa no majju, ko a sanji WhatsApp, ko ɗume fe'i message ji maɗa ko gewtotoɗa be yimɓe ɗum majjata. ɗum probléme on ngol ɗuɓɓe nder meɗen yiidata. Dalila man ma watta hake fere goɗɗo fere yiɗata sanjugo téléphone ko yiɗa sanjugo WhatsApp e ko nandi be majum, sai tawa to dal WhatsApp muɗum wati ko sanji téléphone ko hunde fere fe'ini, sai a tawa jotta kam message ji muɗum ɗi yewtutuno be yimɓe ha WhatsApp ɗo, sai a tawa ɗi pat majji ɗi dilli. To hakkila a tawa waɗono nder groupe ji ɓe gerwino kujeji fere ko isin je wasuji ko kubaruji e ko nandi be majum ni, sai a tawa message ji mai ɗi pat ɗi dilli. O mari haje ha o heɗito ɗum a tawa ɗum wala, a tawa ɓe ger waɗinomo ko photoji fere ko hunde fere ni an kam marnde muhimmi sosai, sai a tawa jotta kam ɗum dilli o anda lawol ngol o tokkata o lorna message ji mai ko nandi be majum. Dalila mai ha ɓawo min gaɗino isin video mai ɗo ko faɓɓuno, amma wakkati mai ɗo yimɓe ɓe abonuno ha chaine mai ɗo ɓe famli, e nden ɓawo ɗo bo yimɓe ɗuɗɓe ngari aboni giɗi kefta video mai ɗo amma keftata lawol ngol tefirta video mai ɗo. Dalila mai min bi nden accu min loro min gara video mai ɗo jotta musamman e nden nane bo nandi wakkati min gano video mai ɗo an kam kuje ɗo mai ɗo volume mai ɗum woɗa ko nandi be majum, wiugo joni ɗum mari changement. Dalila mai min mbiya accu min loro min gaɗanen video mai ɗo musamman marɗo haje magol fu ya lara ngol. ɗum hunde on tilinde, a wawan jotta ɗon lawol ngol a tokkata so garda message ji maɗa ha drive, kala message ji maɗa ɗi gewtitata be yimɓe fu, to ɗum SMS, to ɗum vocal, to ɗum audioji e photoji ha be video to a mari haje fu, ko da sanji téléphone ko a sanji WhatsApp e ko nandi be majum, to a warini a maɓɓiti ha dow téléphone ma ngam mai kesani a waɗai dedei restoring message ji maɗa ɗi pat maji ɗi lortoto. Mi tammi on pamaniyam. E nden bo mi yiɗi on gartana video mai ɗo hakkilo diga arande ha yahugo ragare, ngam min ɗo tinnina tinnore mai ɗo ɗuɗɓe nder moɗon to min gaɗi video hedde ko min timmina ma tindingo, to o wino ɗum warata ni ɗo dilla yahugo waɗa, miɗo matina on ɗuɗɓe nder meɗen to ngari maɓɓutugo WhatsApp mai ɗo ha wakkatire ɗiɗaɓre man ɗo, ha lawol ngol tokkata waɗa message ji muɗum en garta hattoni yata woofa, ngam mai ɗo ngatani video ɗo hakkilo bo ɗum min tindinai on dedei ha nokkure nde jaton wakkati to ngari maɓɓutugo WhatsApp mai kesum, dedei babal o gatta restauré message ji mai ɗo, ngam ha wota ha a tawata ɓe mbima a restaura message ji maɗa man. ɗuɗɓe nder meɗen to lari restauré ɗo bo sai ɓe tammo to ɓe gaɗi restauré ni ɓe mbila message ji mai sai ɓe njawa ɓe salo ɓe mbiya pas maintenant, ko bo ɓe salo nen kam ɓe gaɗa cancel dedei ɓe giɗa restaurugo ɗum, sai a tammo to a restori ɗum banta message ji maɗa ɗi gartata, bo a anda sai to a restori a waɗi restauré mai on nder message ji maɗa gartata. Amma ɗum pat majjum min ɗon tindina ɗum dedei ha nder video mai ɗo, onon kam gatani video mai hakkilo boɗɗum diga arande ha yahugo ragare heɓa pamu dedei no ɗum woniri. ɗum hunde on tilimde bana mi wi on a yewtida be yimɓe a sigo message ji maɗa eɗi joɗi ha drive maɗa, ko ɗum ɓawo duuɓi noy ko ɗum to an sai nyande giɗɗa an tan a wilaɗi, amma to a yiɗani message ji maɗa ɗi bilatako. Nyande a wari a maɓɓiti WhatsApp maɗa ni ɗum lortoto banta nane, banta a sanjai WhatsApp, banta a sanjai téléphone. Tammi pamaniyam sakiraɓe, ngam mai ɗo ha jotta min ɗon matina dedei ɓen maranɓe haje video ngol min mbi lawol ngol a tokkata control téléphone ɓiɓɓe maɗa ko rewɓe maɗa ko goɗɗo ni an kam mo hani a control fu, a yiya kala ko yewtitita be yimɓe fu, a yiya isindi e groupe ji woni nder ɗuɗɓe nder moɗon ha jotta ɓe ɗo ƴamto min mi larai video mai ha YouTube, ɗuɗɓe ɗon giya dedei publicité je min gaɗi hala video mai ɗo, sai ɓe min eɓe giya video mai ha YouTube, min gerɓana ɓe link video mai ɗo, min ɗo matina on video mai ɗo min gerɓangol ha YouTube bo min gerɓatangol. Marɗo haje magol fu dedei la yi'a application mai lawol ngol a control ta téléphone ɓikkoi maɗa ko rewɓe maɗa, a yiya ko ɓe gewtitita be yimɓe gal WhatsApp, a yiya ɗum ha nder téléphone maɗa. Matumin dow numéro ji amin ɗiɗi WhatsApp, nda numéro ha gota ɗo ma ɗum numéro amin Adamu Haruna, numéro ha gota bo ɗum numéro ha kuɗiɗirawo am Salih Hassan. Mo matuɗo nder amin fu yecce on carɗi video mai ɗo application mai ɗo heɓa yerbana on ɗum. Tammi on pamaniyam, ngam mai ɗo tan ɓilla on be surutu e dille nder video mai ɗo giyan dedei no gaɗɗanmi salorago. Amma hedde ko mai ɗo kala ɓen ɓe abonai fu mi ɗo toro on dare seragal jungo moɗon nyamo ha on dari bindi boɗeji ɓe vindi zabone, misalu banniɗo on gara on mema dow maji, ɓawa to on memi dow maji on dari ɗi garti ɓaleji, on dari nda kungel fere waɗi banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni, ɓawa to on memi dow magel sai on gara on mema dow ngel dow ɗo, to ɗon hokkata on kala nde min gerbi video kesol fu on ndara ngol ɓe koyɗum, nonnon tan gejjite warugo dedei ha alama ɓe gaɗi kolel ɗo, misalu like banni, sai on gara on mema dow maji on dari kolel mai warti blé, to ɗon hollata on gaɗi like, nonnon tan gejjite warugo les ɗo babal commentary on bindana min commentary dedei je ɓeddata encourage ugo min, nonnon tan gejjite warugo dedei babal e partage ugo e lien man ma bo on gaɗa sharing majum banni on partage dedei ha groupe ji moɗon ko himɓeji moɗon WhatsApp, Facebook e ko nandi be majum, ko Telegram.
yewwa sakiraɓe arande man noni to en gari en nasta nder whatsapp meɗen banni ha en puɗɗa tindinore ɓawa to a nasti nder whatsapp maɗa maɓɓitanakema banni to a mari haji ha waɗa ɗum ɗo a soɓe garda message ji maɗa man ɗo sai a wara seragal jungo maɗa ñamo nda alama toɓɓunta toon seragal jungo maɗa ñamo ɗo banta a wowi nastugo ko ndeni sai a nata dow majum ɓawa to nati dow majum sai a wara nasta ha dow paramétre banni ɓawa to nati dow paramétre ɗum waddanima sai a wara ha deydei deuxiéme ligne ha ɓe windi discussion ɗo sai a mema dow majum banni ɓawa to nasti dow discussion sai a dirto les ha chatol avant dernier nda ha ɓe windi sauvegarder de discussion a laari ha chatol avant dernier ha ɓe windi sauvegarder de discussion may ɗo sai a wara mema dow majum banni ɓawa to a memi dow majum a laari no ɗum waddi to ɗum waddanima banni ɗo ɗum mari haji a sauvegarda message ji man arandema ɗo en arta en tindina deydei les ɗo chatol ngol ragarewol nda kungel sei to mi itti kuje ɗo nden ɗum wanga boɗɗum nda alama kungel hollata mi activa ɗo ko ɓe nufoto be majum ɓe yiɗi activa warta ɗo sauvegarda ma habe vidéo ji funa ko a yiɗa vidéo ji dabare ne mi hokkatama sinandi vidéo ji ɗin ɗi mi gaɗantama ha warta ɗo ɗi mari kuje ɗo sosai ta wi ɓe sauvegarda habe vidéo ji ngam sauvegardugo be vidéo ji ɗo ɗum yarante connexion wane ko sauvegardata kujeji may ɗo to a wi ɗum waɗa ko sauvegardugo habe vidéo ji nden ɗum hosan wakkati e ko nandi be majum to a mari haje ɓe sauvegarda habe vidéo ji fu sai activa kungel ɗo may banni a laari banta mi active ngel jotta déjà a laari mi active ngel les ɗo to wala haje bo hala vidéo ji sai a désactiva ɗum to en gaɗumi mi désactive ɗum mi wala haje ɗede vidéo ji sai a wara nda ɗede ɗo ko ɓe nufoto be majum ɗo a yiɗi sei to aɗo connecti be wifi nden lamɓe gaɗa ko sauvegardangoa message may na ko bo aɗo connecti be wifi be données mobile maɗa be connexion maɗa fu ɓe sauvegarda a laari min déjà miɗo acci ɗum ɗo woni dow wifi ngam ko waɗi mi anayi wifi ɓuri hoyugo ɗede connexion to mi be connexion je mi naftirta ko nde ɗo ɗum hosandeyam connexion wane miɗo acci ɗum sei to miɗo connecti be wifi on nden ɗum waɗanta banni to aɗon mari wifi sai acca ɗum dow wifi tan bala ɓen ɓurna fu meɗen fu mi andi andana wifi ma wala ɗum sakoma andana ɗum sakoma wala mara ɗum to a wari sai a warta ɗum dow wifi ou données mobile ha je deuxiéme ɗo banni misalu sai a warta ɗum ha dow je deuxiéme banni a laari mi warti ɗum je deuxiéme to jotta ɓawa to a warti ɗum banni sai a wara nda ɗo ko ɓe nufoto a ajuta compte google adresse mail sai a mema dow majum banni ɓawa to a memi dow majum ɗum waddante adresse mail ji gonɗi dow téléphone maɗa ɗi pat majji ndarede mi tanmi on ndaari ɗum waddaniyam adresse mail jam ɗi pat majji daɗɗi sai a sufta adresse mail je a mari haje naftirgo to a yahi adresse mail je hani a naftira ma nda ɗo ɓe windi a ajuta deydei compte feere sai a lora a mema dow majum ɗum waddante sai a winda adresse mail maɗa sakkoma a tawan deydei adresse mail ji maɗa gonɗi dow téléphone man fu jotta min sai ngaɗum sufta adresse mail ɗo ngel sai mema dow yeeso majum banni a laari ɓawa memi dow majum ɗum waɗi recherche déjà ɗum joɗake sai a wara deydei ha lignol ngol ko ɓe nufoto be magol a nata dow magol banni ɓawa to nati dow magol nda ɗo jotta kam a yiɗi sai ɓawo lewru ɓe gaɗa ko sauvegardangowa message ji maɗa na ko ɗo sai ɓawo asawere deydei ko gewtuɗa be himɓe sai to ɗum waɗi asawere nden ɓe sauvegarda ɗum ko lewru misalu ko ɗo bo kala kuje ɗo ñalande fu ɓe sauvegardan ma ɗum e ko nandi be majum ni sai a sufta deydei je marɗa haje fu ko ɗo bo kanjum bo sai nde an marɗa haje a sauvegarda sai to a mari haje sauvegardugo message mai wara sauvegarda be hoore maɗa to a wi sai to a mari haje bo to hakkila a ejjitan a fota a wiya sauvegarda be hoore maɗa e nden to a wi sai ɓawo asawere ko lewru bo to hakkila e téléphone maɗa wawan majja ko hunde feere waɗani deydei a waɗa asar message ji maɗa ɗi gewtuɗa be yimɓe nder wakkatire may ɗo ko nafata a waɗa ɗum sauvegarda ma ɗum kala nde hiiri fu to a waɗi kala nde hiiri fu sai a wara misalu nda ɗo a laari ɗo kala nde weeti fu ɗum sauvegartete misalu to minute ma waɗi ni ça dépend heure may je active gunno ɗum to heure may yalti ni diga ɗon ɓe ɗon gaɗa sai a wara mema dow majum banni ɓawa to a memi dow majum banni ni a laari ɗum waddanima toujours adresse mail sai a mema dow majum to a waɗi banni a régli kujeji may fu sai a wara a mema dow ɗo sauvegarde a laari ɗo sai a mema dow majum banni ɓawa to a memi dow majum ɗum waɗa recherche foti ɗum neɓa na so yiɗugo sauvegardugo message ji may mi waɗu on tan ngam ha mi holla on accu ngen to ɗum neɓayi ma en poti ndenen ɗum to ɗum neɓi bo en poti en ta'a vidéo mai tan to ɗon lawol koyngol ngol a tokkati en kam a wara sauvegarda deydei kala message ji maɗa fuɗi whatsapp ɗo wala ko yaluma ñande a sanji whatsapp ko a téléphone maɗa majje ko nandi be majum to a wari a maɓɓiti whatsapp maɗa ni message ji maɗa ɗi pat majji ɗi lortoto mi yiɗi ha mi famnuma hunde gotel bo deydei ɗuɗɓe to ngari maɓɓutugo whatsapp mai kesum ɗo sai a tawa woofa watta tawa message muɗum lortaki ko watta message maɗa lortatako diga wakkati to a wari a maɓɓiti whatsapp mai a wari a waɗi numéro ɓe geronima code de validation a waɗi a continue ha ɓe hokkatama a waɗa continue autorisé ko nandi be majum wot ha a yahata tawa ɓe windama restauré ma bo restoring a waɗa restoring message ji maɗa a restora message ji maɗa ko ɓe nufoto ɓe restorugo man ɗo ɓe ɗon nufo to a waɗi restauré man ɗo message ji maɗa ɗi gewtunoɗa be himɓe ko salino ɗi garta a yiɗi ɗi garta sai a waɗa dow restauré man a mema dow restauré man ça veut dire ki a yiɗi ɗi garta
amma ɓurna men fuu to tawi ɓe mindi restaurant ɗo sai tammo to waɗi restaurant ni ɗi bilay sai a tawa salo waɗugo restaurant mai ɗo sai winda permanent ko winda an kan ni mema je seratoɗo ɗo to a memi je seratoɗo ni asali waɗugo restaurant maji to ɗi gartata sai a tawa message ji maɗa majji am to a wi'a a waɗi an kam ɗi salake ɗi garta to a yiɗi ɗi garta sai a mema dow restaurant ɗo ha ɓe windi restaurant ɗo seragal jungo maɗa nana ɗon ɓe windirta ɗum mi tammi on paami en potayi mbiyen en gaɗa tindinen kawren vidéo men gol jutayɗa en tindini dedei no gatten ha maɓɓiten WhatsApp mai ha téléphone ferewa to yugo dedei ɗum hawriranta en non mai no mariren haje gaɗen ɗum jotta on laari kuje ɗo mai message ji mai ɗi ɗuuɗi ɗum ɗo haɓana soɓe gardago jotta a laari nda ɗum wari ɗum fuɗɗi limugo a laari no lima 3 4 jotta sai to ɗum hewti 100 nden woni ɗum timmini soɓe gardago amma min mi fota jotta mi wi'a mi renai sai to ɗum hewti ha 100 mai ɗo mi hollu on tan to ɗum hewti 100 ni safa diga ɗon kala message ji gonɗi dow téléphone an ɗum fuɗi soɓe gardake to on gi message ji mai ɗi ɗuuɗi min nane ma wala ko mi watta dedei message ji ɗi mai ɗo ɗi jooɗo mi waɗu tan ha mi holla on taskito boɗɗum tinninore nde mi tinni ɗon nyande on gari on maɓɓita WhatsApp mai kesum ha ɓe gaddanta on ɓe kolla on soɓe garda dedei message ji moɗon a taskito boɗɗum ha ɓe hollatama na soɓe garda a waɗa restauré message ji maɗa mi yiɗi wigo to ɓe gaddanima babal waɗugo restauré message ji maɗa ni sai a yerdo sai a mema dow restauré man ɗo ɓawo to a memi dow majum ni diga ɗon message ji maɗa yiyan ɗum fuɗɗi limugo banta yiyata ɗum limata ɗo jotta ɗum waddante didol ngol lima diga 1 ha 100 to ɗum waɗi ɗum maɓɓitoto message ji maɗa banta sanjani no WhatsApp ɗum wurtoto banta meɗa sanjugo WhatsApp banta jotta ni ɗum ko gewtitanno be himɓe ha WhatsApp a ngaya ko ha téléphone a ngaya banni ɗum lortonotoma mi tammi on paami sakiraɓe ɗon lawol koyngol ngol mi wiya con yawa sakiraɓe mi tammi on dari lawol koyngol ngol on tokkata on soɓe garata message ji moɗon ha drive warta ko da téléphone maɗa no majju ko ɓe gujja téléphone ko a sanju WhatsApp ko nandi be majum wala ko yaluma be message ji maɗa majji mi tammi ɗum tinninore tilimde mi tammi a watani ɗum hakkilo boɗɗum ngam mai to a laari a famai dedei no ɗum warate loru laaru ɗum ko bande ɗiɗi ko nde tati hedde ko a lutta yahugo waɗa ɗum e nder bo mi tammi a faami tinninore nde mi tindinma min mbi dedei to a wari a maɓɓiti WhatsApp mai kesum a yiɗi message ji maɗa ɗi lorto to a waɗi numéro maɗa ɓawo to a waɗi numéro ɓe gerwanima code de validation ko code de confirmation to a yerɓi yeeso ɗon ha wodi ha ɓe ƴamatama dedei a restaura message ji maɗa ha ɓe ƴamatama restauré sai a waɗa restauré message ji mai ɗo to a waɗayi ni ɗi gartata sai to a memi dow restauré mai ɗo on nder message ji maɗa lortoyto mi tammi on pamani ɗum boɗɗum mi yiɗi on gartan ɗum hakkilo boɗɗum ngam to a waɗayi restauré ni message ji maɗa gartata mi tammi on pamani sakiraɓe ngam mai ɗo miɗo yelo dedei ɓen ɓe abbonayi fuu kabda abona dedei on ballito bon gaɗa ko partage ugol linki vidéo ji amin mai ɗo nonnon ta yiɗi to waɗugo like seragal jungo maɗa nanon ɗon heɓa dedei YouTube bo ɓedda piɓɓugo vidéo mai ɗo heɓa dayo ngam mai ɗo min getta dedei kala ɓen wallititomin min dedei kala komin torotoɓe ɓe ballititomin fuu min ɗon gelo ɓen ɓe ngala gaɗa like ɓe ngala gaɗa comment e ko nandi be majum e piɓɓugo ma bo partage ugol link ji man ɗo min ɗo toron on bo on ballitotomin ngam mai ɗo on jarama sakiraɓe dedei ɓen maranɓe haje nastugo groupe ji amin je WhatsApp bo nda numéro ji amin ɗon ɗi min kokki on mbawa matugo min dow maji min mbiya on carɗi nastugo groupe amin heɓa nasten dedei ɗum pat ballidiran ɗon mai ɗo on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Assalamu aleykum.